ay tami wiyon bisimilla moon ɗo RTS Kawla 97.9 eɗen jetta Allah eɗen juula e nelaɗo Mahamed sallallahu alaihi wa sallam eɗen jetta jinnaɓe eɗen jetta seerenɓe men foof galleji diine ɗi foof jeen toon mbaɗen ɓe ziare juuroɗen ɓe kamen foof eɗen ɓe duwano sellal e sellirede ha darnede ɓe daari diine he nde wawa yetto e jaam acceɗen beltanmo musidal ngal foof kala mo ganduɗa RTS Kaolack nama weela salminama juurama kala mo ganduɗa Elimane Ka moma weela émission dental fulɓe mboma weela ha kala aset si oɗo heure joni woni 20h nanga RTS Kaolack kala hetto émission min calminima min juurimama oɗo saaha saheji e fulɓe he mo kala mboditi radio mum mbo hettoɓe ko batterie kese ɓe cuuɗoyi hande gam hettugol émission ɓe charge téléphone aji mumen ketto e téléphone aji mumen ɓe koye radio ji mumen oto en gaccani hay goto mbo kala an andi no kettorta émission ɓe koye application ji mumen ɓe kettoto hen oɗon gandi joni digital o taki hande RTS aɗa min wawi hetto e application amen RTS officiel machallah ɓenne eɗen ɓe calmina gonɓe e nder leydi ji ha caggal leydi on foof min calmini on min juurima on ɓe min daare live machallah ɗum ne ko hen jiiya oɗon gandi koye karale kese tan e ɗum noon on beltanama onon foof kala ɗo neɗɗo on woni oɗo sahare mbayto émission dental fulɓe min beltanimama tigui en calmini DJ Zal maccuɗo men o séréer o mboɗon mbo jooɗi ka machallah kam heedi toon ɗo karallagal to a jaaɓi tigui ko an woni maccuɗo amen ɗum taki minen ma calmina minen ma beltano tigui e calmina serraɓe foof kamenne ɓe gacciti hakkillo e émission e saabu ɓe nodda émission e serraɓe ɓom joni ɓe jeeyi ha ɓe jabti émission o ɗum noon ko fulɓe jaɓɓin e joni noon caggal nde serraɓe jabti émission o ala probléme eɗen ɓe beltano kamenne ɗum ne ko noon tan saabu ko yo jajjin rek ha foof en keeƴa hen ɗum noon ko ɗum woni dental no sa wi dental foof en garat e ɗum taki mbiɗen dental fulɓe machallah eɗen beltano foof en kala mo ganduɗa aɗa acciti hakkille émission min beltanimama tigui ayca eɗen jetta saku jeewo ɗon gandi ko kam wonɗo invité men wato samedi machallah en beltani ɗum kamne warino ɗo ñana waɗi ɗo émission belɗo kamne sako jeewo ko artiste nalanke mawɗo mo ganduɗa ko keppinaɗo animateur aji ɗi foof ɓe ɗum gandi e ɗum ɗon hande émission ko surprise gaddanmi on on patno hande mbaɗa noon animation kono hande wona animation hande ko ɓuuri wel animation gaddanmi on saabu mo ɓoyɗon kam lamdo mo mbiɗon ko poɗɗo artu o arta e seeɗa kala yimɓe nodda kam téléphone an nodduɗumo ara ko poɗɗo artu saabu arino ɗo men yimɓeɓe minute aji 50 émission o gasi minen komin jiiɗi o ara o joɗano min ɗo waktu maɗɗo bomin yewtana e pulago joni noon on lamdino en kamne ko neɗɗo mo ganduɗa kala ɗo pulago ngu noddi ɗum o acca yitteji mum o ara o taƴa passe mum o ara aɗon gandi ɗumin wona ko weeɓi saabu mbo kala yiɗat vraiment eɗen mbaɗa invité kono invitation weeɓani saabu yimɓeɓe guimmora ɗo woɗɗi ɓe taƴa passeji mumen koye mumen ɓe gara saabu wona min ittata kalis amen ɓe tottami ko kamen guittata kalisaji mumen ɓen mbaɗa ɗum ɗon foof ko wadde in gam yidde pulago ɗum taki noon ɓe mbaɗat ɓen ko poɗɓe nanguirane fulɓe ɓe aussi ɓe gaccita hakkil ko jaagui min andi introduction mo juuti seeɗa kono noon ko émission o lamdi in mi haalani ɗum ha joni ɗon kumpa ko hombo kono mi haalno on ɗum hande koɗo men hande ɗo e RTS Kaolack mi haala en mbawon faam seeɗa o arino ɗo o waɗino ɗo émission mi andi ha joni ɓe miijo ko hombo on woni Sadio Teddi Sow mbo Ndofane Laguem animateur kamne toon to radio Laguem FM machallah ko kam hande woni koɗo men émission men dental fulɓe machallah ko gorko mo ganduɗa mo heptina ko jaagui e nder Saloum foof ko keɓtinaɗo ko jaagui machallah e pulago he mo ganduɗa mo tinne pulago he saabu hande mbo kala mbo yiiɗa Sadio Teddi ara wonata ɗum jeeta e pulago mbo ɗum yewtana e pulago te ko haalata ko taɗa inama weeli aɗa hen farni saabu ko guurɗa o haalantama ko ganduɗa o haalantama ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko hunde belde ɗum taki hande Sadio Teddi ari ɗo titin gam huccodirde e ɓiɓɓe fulɓe ɓe gam yewtande ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko welata ɓe ko ganduɗa ko ɗum ɓe guuri e haalde ko nafata ɓiɓɓe fulɓe ɓe hande ko ɗum woni hande émission o ɗum noon Sadio Teddi min mbima bisimilla ma minen ma calmina minen ma juuro minen ma mbiya bisimilla ma ɗo e studio Babacar Carlos Ndiaye Sadio Teddi Elimane Ka min calmitima min juurima min mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu musidɓe fulɓe tedduɓe heeɗiɓe kala ɗo gonɗon eno gonirɗon on mbiyama jaam hiire moon miɗen noon ñagano jaam e kisal sellude e sellirede dadde e dandude jurde duuɓe e moƴƴude battude wuura ha ɓaddaɗa joote Elimane mi salmini auditeur e auditrice kala ɗo ɓe goni eno ɓe goniri mi wi ɓe mbar jaam hiire mumen so jaam hiiri yombo waal sombo waali yombo fin sombo fini yombo ñaltu sombo ñalti yombo hiir simbo hiiri yombo duumo ha fooma eɗen calmina halifaɓe men diine e halifaɓe men aada en calmini jargaji men e jeefulɓe men
eɗen calmina jigirali men e sagatali men e yire bomi men eɗen calmina joole ndama boɗejo e ɓalejo ɓi jeewoy ɓi lembe baba e babiɗo en gaccani hay goto Elimane ma ɗum weltare min mi dañan weltare radio tiddi minema en ɓoydi noon machallah yettere Allah yettere Allah machallah yettere Allah mi firo on Sadio Teddy no gandirmi ɗum garam mi naat e groupe WhatsApp goto mi anda ko fedde ɓe jayba mi anda ko nde fedde soweji mum nahna toon mina immori jalañ mina fayi ɗuɓan en mina fayi mairie ta mina radio gonɗo ngo mairie nde keɓmi soji ɗi puɗɗi mine hetto ta mina hebino ƴettumo to mbi mi ƴettatani mo to ɗi fof mi hettoɗi morƴumi gila jalañ ha toon mina hetto soji ɗi mi o hen kam homboni o mi ngol mi anda ɗum wallahi garam Allah waɗi min jeehi Ndofane min jeehi to maire Ummi Dia minen ɓe ko wondiɓe amen tan min jeehi toon minen toon mbaɗi ñallal galle maire Ummi Dia kisaw ari taw haali tan keptimi sawtoyol ngol mbimi ko ɗaɓɓitannomi machallah ko ñana mbi ɗum an Allah bangarawo mi waɗima invité ɗon gandumi Sadio Teddy te ko taki ko gandumi ɗum ko pulagu ngu taki gandumi ɗum taki min naggodiri machallah te jiɗmi ko waɗata ko machallah te ɗum hande ko waɗata ko hande fulɓe fof ɓe jiiɗi machallah ɗum taki hande nodduɗen ɗum ɗo kono Sadio Teddy hane en naat e programme mi sollu kettoɗen morceau goto kono hande ɗum eɗen calmina noon Alaji mo Samba Diabou Jeewo Saro Alaji Samba Diabou Jeewo Saro ko gorko mo ganduɗa machallah kala garɗo ɗo o tottuma passe o wima o okkima passe o wima siɗa hoota kam jogui passe ma te ko passe bon passe pilis to tottuma Alaji min beltanimama tigui a rewdino ɗon e saku jeewo hande titi a rewdino ɗon e Sadio Teddy so machallah hande émission o kam tigui moye junggo mum hande mo vraiment mbo hen waɗa ligguey paydinɗo fulɓe fof ɓe ɗum poti duwano Alaji mo Samba Diabou Jeewo Saro e ballal ngal o wallata fulɓe e oɗo émission mo ganduɗa ko kambo kettoreɗen ɗo o woni émission dendal fulɓe kam nangue hen ha o émission oɗon mbawa hetto ko jagui saabu mbo hen waɗa ligguey mbaɗɗo fayida Alaji min duwanimama ko jagui Sadio Teddy min andi weltima ayca tottumin morceau goto min ketto puɗɗen ara yewtere Aji Samba ka ko yokka Sadio Teddy anandi ndu ñañoru randi hanki welino ñañoji hanki ɗi belino jibri hanki ɗi welino machallah kono nalankoɓe hanki ɓe no ɓe golli golle paydinɗe e pulago he machallah e ko adi foof Elimane e oɗo morceau mi dañ hembo weltare ɓurtude ko taki Samba ka jimeteɗo o min ko kam nannuno kam e politique Samba ka mbo sare gati jidde en 1975 kam nanni kam e politique nde o acci politique danaka ko ɗon mino woto yakkono mi yahata politique ko nannuno kam hen wona politique takno nanmi hen koko gurmi ko hande ko ɗum jinomi kam ko ɗum o wuuri yidde pulagu felde daranade pulade gam yoltude leñol fulɓe nde o ari ndo fan danaka taw fulɓe ɓe ɗon lo'i o ari o golli ɗon golletiɗe takno ndentume mum nanmi e affaire politique ko taki ko jimol ngol weli kam ɗum goo ko hen ɗiɗi jimɗo ngol o minen cuɓɗidi minen mbaddi fof woni Ibou Ndiaye ñiira naɗɗo ɗum o hande yo Allah yurmo sewniraji tati ɗi ganduɗa takɗi jimol ngol men o ko gandunoɗo en andi serraɓe ko yaƴɓe ko e goɗɗi wonɗo ko waklotoɓe e ko hewɓe koɓe gandata mino andi ko gandunoɗo in elle ko ɗum taki o idori morceau o nden mbo weli
kam no ayca ɗum ko menduma se rek Machallah. ko natanden ko débat o haɗandi Sadio Teddi woni ɗo tongunoɗen ñana kono Sadio Teddi biit garen titini haɗandi o jamanu mo tolniɗen kam yimɓe surtout e fulɓe he ko ɗo ɓe jahata ɓe toyo ɓe kumoya dewle voilà ɗo ko ɗon jamanu tolna saabu si ha dabbude naati kam ko surtout e lebbi he si gammo kisi ha yawti tan hanti yimɓe ɓe kuccitana tantine ndiwtugali ɗi saabu ɓeɓe ganduɗa ɓe cabbannoɓe ndumtini wiye joni yoɓe jaaɓe lamdoyo lewru ɓe lamdoyo ñalande e ɗum ɗon o hen tolna kono haaden haala ndiwtu ngu en kalata cabbule ɗe titine Sadio Teddi min kam mbaɗi intéressé de saabu min sukaɓe ɓe hande wonɗo koɓe sehlabam jamma e ñalawma ɓe noddat kam an ka leyɗe cabbule ɗe ceeri minen min ko rima res wallahi ko gonga min ko rima res min cuusa saabu minen hande ko lamdete ko hen ko million ngaji te minen min ganda million ngaji wallahi goram gaynako mo ganduɗa hande ko 200 000 dumrata walla 250 000 sa lamdama million ngaji oɗo guettata ɗum walla ruuma duuɓi tati walla duuɓi nayyi aɗa hawridina ko mbaɗɗa e dewgal hay su debbo fuɗɗaro joni on si ari hokko jogorta ɗum ko ɗum woni ko ganduɗa ko hande ko ɗum woni hande actualité dewle ceerɗe ɗe te yimɓe foof hande ɓe kibitaki hen caggal ɓe hen naati nder en mbaɗa ko ganduɗa ko guila e joni gola koye ɗumanine wonɗo hono wiyete ko to jakkato in serduno kono joni jakka o danaka mbo seeratani ko waɗete ko hande jakka o ko ɗum ɓuuri seer guila e jurnugal ala e laarogol guidoratmi ha e jurnugal ha e ñande kumal ngal ko waɗete ko hen foof tawa jakka o arani ɗum foof waɗe wiye joni ndiwtugo ari a nagganama ndiwtugu guila e gaari laasi ha ko waɗete ko hen foof wiye joni koye hoore ma en waɗete Sadio Teddi ɗum jiɗmi hande guidoren hande en naate e toɓɓe goɗɗe inchallah Eliman aduna de in ala koyɗe caggal in dañi tan ko koyɗe yeeso kono ne noon koye dañi ko koyɗe yeeso fof toujours mi wiyat ɓe toujours siɗa yaha anduɗo immiɗa gandaɗo paaɗa sa añi dañoy caɗele to yeeso ko adi fof taw anduɗo ɗo immiɗa ganda to paaɗa ɗum siɗa o yaha teɗa ɗe gueɗe ɗiɗi ɗaɗe wattoriren no hasinata caɗele kono kala ñande immiɗa anda ɗo immiɗa te anda to paaɗa caɗele ɗe yeeso ma takanno ngola tubakoɓe hande téléphone dañe gueɗe baɗe ni dañ ɓe kewno hutor ko wiyeteno adresse heko addannoy pour sa jippima to paaɗa a ala téléphone mba noddir kono tugnoɗa he adresse mbo tottaɗa o ha jiitoya to paaɗa enen noon ko woni caɗele men hande eɗen gandiɗo immiɗen kono en gandaɗo paaɗen saabu goto fof mbo andi cabbugal hanki no wa'a noon heno dañal hanki wa'a noon si welima mbiya hanki dañal ɓurno weeb hanki koɓe mbita ko fere ɓurno famɗu kono ko hande te ngol cabbugal ɓurno weeb hande dañal hitti fereji keewi caɗele keewi lomtodiri natodiri kono ko hande cabbugal ɓuri seer cabbugal seeri hande e ceereli he gueɗe kewɗe in seeri to wallu ngalu ko lamdeteɗa ko in heewi hewgol ngol ganduɗa baɗo no Sadio Teddi mo ganduɗa dañal mum heewani ngalu mum heewani gandal mum heewani jiilamuru mum heewani pour o daña debbo hantin wonti caɗele ɗum ko go saɗede wonde nde woni dañde debbo hande koko saɗino beteno wona seeɗa saabu fofen ɓe jangga mo lamdiɗa fof mbiyeɗa mbo jangga si fofen jangi kalis o heewi beele debbo desal wontoto weeɓata saabu saɗede si hunde saɗede wotere tan yoni saabu sindo hande koyen woni ko million ngaji fof kono ɗo kucciɗɗa fof a dañat kono ɗin million ngaji sa a waɗɗi jahaɗo kala haaɗi pafaɗi kuɓata a dañani ta a dañani saabu ɗo garɗa fof mbiyeɗa ko janggaɗɗo nden noon janggaɗɗo hen on hollirama on wona cabbeteɗo joni ɗin million ngaji a yiyat cawɗo million soda hen gurumbo laaroya mbo soda gurumbo laaroya ha 400 000 o yaha heddo 600 000 ta o dañani nden goo a wasi capanɗe 6 ujunere hayɗo jarɗa ndiyam taw a siwa dañ saɗede wonde nden hande kala mo ganduɗa hande aɗa okke debbo ne tar wat ko yakora hema goo ɗa yakora ka joom batinayi kewgi te ngin batinayi ko hanki ngi ɓurno horme kono hande ngi hormataka hande kala ɓurɗoma hewnayi ko on ɓuranma hitte debbo ha fa jingu jawdi ndi ɗon kono noon golle ɗene ɗe kula hande dal ɓe ɓuuri horma komo ganduɗa ko baɗo no Eliman cowtotoɗo lappatɗo casque mum yaha jooɗo RTS mo waɗa animé on dey si yahi dañat
walla ala ɗum gonɗo he bureau mum mo ganduɗa ko kam andi ko professeur walla ko instituteur walla ɗe gueɗe de jombani sayaɗe walla wiye ha mbo Espagne walla mbo Italie walla mbo Angleterre walla mbo Portugal walla mbo caggal leydi eyyi ɗatniɗo dal ɓeɗo dey jombani siɓe labiti rewɓe hay goto yurnitta ko toon wondeno dakkam to woni leyɗene beele kam ko julɗo walla laambo littata ɗum kono noon si woni o wiyete ko hakkude Belforu ndu a wendu amen mawdu wiyete ndu Belforu e Sadj si yiɗi taɗa jogui ujunere nagge si yiɗi ta kopporfor mo galle ma kono sa renaki pour dañambo okkuɗama e in weɓtama si ɗon yawti a dañi sa okkede ɗumaninne Eliman ɗayas ciwtidaɓe o daña ha hebbina o wasa si wonti noon hanti kala mbo ala ana wasata kala mbo ala a waynetake kew kala mbo ala hay goto laaroytama kala mbo ala kala mo daroyɗa wiye ka garɗo ɗaɓɓoy ɗum ɗo in wontanat o mbo ala kam te ko Allah o haɗi ɗum in wontanat ɗum gurdam caɗɗam taki hande sa laari koɓe mbita ko enɗam ina rappi e leñol he enɗam ko wite ko enɗam ina rappi e leñol he te ɓe mbi Allah wino mbo tagi wutteji joyi wutte fombo mbo waddi e sabunde enɗam na hen tawano o wi o waɗi no wiyete enɗam in woni sabunde o waɗi jiidigal o wi enɗam woni sabunde jiidigal nden heɗo sabunde hande nde dañatani ɗum taki enɗam kewɗam taƴi o wi Allah kam wi o wi mi waɗi jiidigal sabunde jiidigal ko enɗam kono hande jiidigal kala jiidigal ngal jiiɗa enɗam ala ɗon sabu yeru ko kalanmami ko Eliman hande kala mo jiiɗa mbo torka mbo dañi bandum bawɗo ɗum ittu e jote ɗeɗe o wuuri kono o larata o yeccotako na selli ɗum sa haali na haali hakkude ma e Allah sa haalani na hul haal kono ɗay nandi ina to ma ina to am ina to goɗɗo sa haali ɓe mbima ko yimɓe ɓe natti feew eyyi ko yimɓe ɓe natti feew sabu an joom jawdi o walla an o mbo rehi Allah rehdi ɗa jiidi hemo ganduɗa goo ko ɓiɗɗo gorgol ma walla ko ɓiɗɗo kaw ma walla ko baba jiiduɗon walla ko yumma jiiduɗon walla kala ko wawi jiide ɗattini mbo he caɗele mbo windana ordonnance mbo hori soot walla he goɗɗum he ko nandi hen teɗa ɗa ɗumin wawi fajanani ɗumin a taƴi yen ɗam jiya ƴeftuɗo ɗo million ngaji yaha ukkaɗi ɗo ganduɗa ko alana wonana ayɗin kasaraji ɗi jiyata e ɗe cabbule koko ɓe mbita ko sa ittani asakkare jawdi ndindi ɗumaninɗa ndi laaɓata ɗumane ko noon Eliman ay kala mbo waɗani aljuma mbaɗa he dimanche sa waɗani aljumare mbaɗa he dimanche ay ɗum ko wannata en ko en ganda in ɗe cabbule kon wannata en ko mbaɗeten ko toon miijo rek hande e cabbugal mi wiyanima haydara de kono miijo rek hande nde follere waɗetede toon ɗe beñe defeteɗe toon koñ mbuusa yon koñ ɓe jata ɓe cooda koñ jawdi kewnidi huɓata ko weddete ko ɗon reke damal jakka si yimɓeɓe punta ko ganduɗa ko beño yoñin sawno wallahi ɓuuri 50 ujunere te a wawa en hiiso hay ɗo wotere a wawa wi hay ɗo wotere ɗum taki ɗum waɗa nden noon ɗum koko fonno funtuya hay Eliman ka haɗa in kam jiino in nden noon fokin yaha ɗo ganduɗa a dañata toon Allah dañata toon nelaɗo kono weli mettin yahat nden noon ko ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ɗe ko enen pagganiɗe ko emen nde ɗum yawti nahnuɗen hoore men heko en ganda heko en jiya ko en ganda e ko en jiya ɗum fonno kam mettu Eliman ko ɓuri kam ko mettu Eliman ko ɗum sa laari hande yimɓe fof hande ngalɗi he nder fulɓe fof en hande goni pataroŋaji fulɓe mbaɗi ɓe pataroŋaji ɗum boyin weli boyin metti ko ɗum dañi sa laari hande koñ mbuuson koñ mbiɓa mi anda ko imprimerie wiyete mi anda heno koñ mbuuson koñ ɓe jaknata ɗon ɓe mbinda ɗon Eliman ka séri Coumba Diallo jaaha codda en ujunere mbuuseyel gotel keɓoɗa hen sot 50 ko hawrata arɓe kumal fof on alɗi an a waasi ko jaggi siko séréer o ƴoññima an Eliman te noon pullo fonno ƴoññu séréer kono cagginiɗa ha serraɓe battuma ƴoññuɓe ma jeeya mbuuseyel gotel ujunere pour wiye an woni nandite si yimɓeɓe kawri in winde Eliman séri Coumba walla Eliman séri Sira parnoɗa hantiɗa gunka fotel mum ƴoññire hen fotel mum ngel fotoyel mum ɓe mbaɗa hen kaase yoñe ɓe binda e kaase yoñe ɗum fof winde hen jeeyeɗa en ujunnaji ɗiɗi ta buuɗu in jaranno to marché to sin pari si neɗɗo hutori weddoyin to lagde to birtiɗo e jiddere fof ya Eliman mo talloda e debbo mum e dow jiddere ta ɗum boyɓinas
yata dewgal gal weɗoro noon ala ko hori sabu minen jogino mawɗo goto o wi ko taki ko o remata guerte sabu ko henduyin hen titirte o wi a yiyat nagge witenge gawri kono a metta yi nagge witenge guerte eyyi a meeɗini ala gawri sa bojjina wesatin kono a jarota ko in guerte sa bacciɗa a jarotoɗe ko jagui eyyi ni no ɗe certirta hennu ndu kala ko dañɗa henne ko noon sa sodi hen nagge nege wonata jedduɗo fo yo esewi a yi en jinayi biteɗi gawri ampagay kono a yita nagge witenge guerte guerte a yiyata in kono mimi jaytima gawri ha korimi ta ko kosam ye gawri yeeye nge wecca gawri nge wecca nge wona nge innire gawri nden noon ɗumane ko noon ayi kala ko warraka saabi Allah kala ko warraka jiidigal eliman sin fokkitina in woɗɗoyta la rek dewle ɗe hande ngola nde cabbugal nde maye min de a 90 sitan ma ƴammi debba mo 89 jurnoy mi ƴettumi 90 maye koɓe mbita ko maye ido yo jawdi dewgal ndi fof maye o ko ujunnaji 5 jawdi dewgal ndi ko ujunnaji 7 mi wonde kamil in fof in renti poni ujunnaji 12 min ko ɗum cabbirmi e ɗum diwtimi ujunnaji 12 jon noon eliman fulɓe ngola ko mbiyatno suudu jombajjo hay bo wona jombajjo ko ɓe mbiyatno ngola suudu haysi futuro foti yo cuuɗi uddite suudu uddetake eliman cabbirɗo 100 ujunere ɓiɗɗo kaw mum walla kala andi kam ko woni kala ko wawi won maye mbiyeɗa maye ido addu 100 ujunere mbiyeɗa siɗa humoyana addu saku maaro addu ndamdi mbaalu addu boisson addu warga addu yo taktiki tuba ko ɗine eyyi fof mbaɗa in mbiyeɗa hoore debbo ndene yawaɗan koɓe mbita ko sol bu jekki 2e sol 3e sol 4e sol ha mi anda ɗo solo huuɓoyta ɗa waɗa rek ɓe cola rek ɓe colta ɓe cola rek ɓe colta ayde ɗum fuɗɗiwa nden watti jombajjo diwte wiye si e feeto huuɓi yo suudu ndu udde kamba ka udde to no yaha janggoya kam jombajjo baɗantenoɗo andi ngola ko wiyeteno jombajjo yidata he ɗuma sina hoɗoyo ko ɗum ngaliɗo si hawri noon ɗa diwta joni feeto nowel diwtaɗa e feeto mbo heddi balɗe 3 sa renaki de kamba ka sorete tat professeur mbo darimoma waɗa introsé to classe to sa renaki kamba ka nde parata bom to classe to e codgol kamba ngol paroyta suudu ndu udde kamba ka udde ɗum ko boni takanno in waɗa ngola hande noon ko ɗum kewi ala ko addi noon si wona maye 400 000 jawdi dewgal 1 million hakkude ne ɓiɗɗo ñale e ɓiɗɗo ngaari hakkude ɓiɗɗo ñale he ɓiɗɗo ngaari heɗo jiidigal mi wonde e kamil hande kala suka gorko gonɗo ɗo jakorɗa kaari ko kawam ɗa wayno Sadio Teddi barki Allah resta sa yakoriɗe ɗo ko bandam kam okkata kam debbo barki Allah resata min wi noon dandam dow kalmi koɓe mbita o sa okki ɗum ne wawata ɗum jogo wata loroy suka o sa okki ɗum ɗum wawata ɗum jogo a ɓeydat ɗum addan caɗele re woppu ɗum ɗo laar bawɗo ɗum jogo est ce que ko neɗɗo jogoto debbo gasi ko ɗon woni mi ruttima namdal ka beele ko neɗɗo jogoto ko Allah jogoto walla ko neɗɗo e liman gumre Allah nde de manki ɗen gumi Allah kono en kolaki ɗum enen fof eɗen gandi Allah digotoɗo mbo harto ndiyam ɗam lappo he leydi o funna o ɓendina eɗen gandi Allah watta en kono en kolaki ɗum ɗon woni caɗele ɗe ɗen ɗum gumi de ɗen gandi kam warata en kam wurtinoyta en janggo kam toɓata kam ɓendinta sa awi kam funnata kono en kolaki ɗum caɗele men hande fo en kolaki Allah en ponkatani jiidigal en teddintani musidal en teddintani hay dara enen dal hande ko taki ko hande pelle ɗe fedde fo nde darinde wiya ɓe yaɓe mbiya yolti leñol ɓe yaɓe mbiya batu ɓamtare naggam e naggam ɗo ɗi ndewi caɗele ɗe ɗe dañde fo enen pagganiɗe hoore men wallahi minoma wowi haalan pelgel ngel kalanatmami Elimane hol sababu enen en mbawa fote ko jiiɗen ko ala en kay koye pelgel yimɓe jaaten tan ɗon tan kokɗen ɗen kooki tan e koñ pel koñ yimɓe ndey gacceten koñ noona te enen pelgel men ngel ɓurno mawnu kam ngel ɓurno uur kam ngel ɓurno moƴƴu ngari te ɓeɓe jaaten bo kala mbo tami pelgel mum goto mum fof mo tami pelgel mum enen kay ko enen goni mi anda dal no in waɗi ko wiyata ko riwi heɓani arti tawtani ɗum nangi en te noon ina ɓeydode Elimane mi anda si ɗon tini kono na ɓeydode wallahi ina ɓeydo kono noon etoɗen daren etoɗen tan daren kono noon wallahi ya laar hande Elimane tawi neɗɗo fo simayi ko goto fo maɗo fof ko kam tan e yenade mum Elimane aratan nde galle fulɓe tambo he nder ɗumanen hay goto halta pular
enen dal hande ko men ko en jiɗa en wat e ndiwtungu ngotu ngu jahanomi waɗi ko kalmi waɗi goto gonɗo ɗon o yi en hoore mum te tawde kalanmi mi waɗino go jolfuɓe mbita ko mi waɗino artu hooram ha ndam haal mbimi won he anduɓe men taw mi wino rewɓe men ko ñawɓe ñawu mbitengu jabet mbimi worɓe men won hen ɓe ganduɗa ko ñawɓe ñawu mbitengu jonti mbimi won he ay no wiyete alɗuɓe men ko ñawɓe ñawu mbitengu ngu goof ndam joni noon nde piroyatmi o wi ko kamen mbimi mbi ɗum mi wiyani de ko mbimi won he anduɓe mi wiyani anduɓe ɓe fof won he anduɓe mbimi te ɗum ne wat ko takno kalmi joni na wayno ko rewɓe ɓe mbaɗi en intéressé nden ko he rewɓe he kuccaten mbinomi ko takno ko mbimi rewɓe ɓe ko ñawɓe ñawu mbitengu jabet neɗɗo sa yahi ha a yiɗatani ko gonɗa ko te ko gonɗa ko sindo koyin maaro koyin parfume walla tawi in wona maaro koyin ko sukara in wawi won te enen foof eɗen gandi jabet kam yiɗa parfume yiɗa sukara ko misal tottirmi ko yeru tottirmi sa yahi ha a yiɗatani ko gonɗa ko te ko gonɗa ko sindo koyin maaro koko parfume an a ñawi ñawu jabet sindo ko gonɗa ko si wona ɗum koyin sukara te jabet yiɗa sukara nden an ka ñawɗo ñawu jabet te enen hande en jiɗatani aadaji men en jiɗatani pine men en jiɗatani cosaneji men en jiɗatani lartan hande iyan e no mbiteɗa Elimane na waɗi horde wotere hande ne jiyatmi ɓe ne jogo haye tiyatare jeeɗa ne jogo wallahi ko pine fulɓe ɓe ƴettata hande ɓe garta ɓen ɓe jeeya joni a andi dani boom ndiwtugali men e ndiwtugali mumen kamen ɓe jiiɗi ko mbaɗeten ko enen jiiɗa e ɓe ƴoññanma ɓe garat ɓe mbima an comme hande mbaɗa cagaji ren jaaha école sa yettima waɓe no serraɓe ɗa andi serraɓe kamen ko ƴoƴɓe sa laari hay ɗemgal mumen ngal emen ɓe gujji ngal eyyi nde mbiɗen ar ɓe mbi gari ɓe taƴi in eyyi ɓe mbiɗen ñaam ɓe mbi heno voilà ɓe gujjare salif salif ko on wuyɓe nden joni enen ɗen pine men ɓe gari ɓe ƴoññi en ɓe mbima an ɗum ko mbatta ɗum nandite watta en accu in weddo in to lakde to tama korel ngel yuɓɓe ñaaƴe ngel waɗe ni heni ɗum biyaɗo ko nandita fotani in waɗ accu in mboppa in nde mboppuɗa korel ngel o suuɗo to taroya to gaɗa cuuɗi to ara hocca ngel o naɓa ngel marché o waklita in mi tottanma en yeru reke diɓe heno pildatnoɗe ni wona ko boɗeji neteji ɓe mbiyen ko ngaka watta in gaccen diɓe nde gaccuɗen in kamen ɓe jaahi ɓe ƴefti samane ɓe gandi si ɓe mbaɗi boreji ɗi ɓe cuusa en funtin saabu kamen mbino yo en gaccu in ko nandita watta in ɓe jaahi ɓe pentire boɗejo pentire o reɓe mbasi wa ɓe ƴefti ɓe mbaɗi pentire netejo pentire ɗumani ok si ɓe mbaɗa théâtre ɓe mbaɗa ɗum ɓe mbaɗa caccu nino fulɓe cacciranno koye ɓe caccira kala no pullo cacciranno garten ɗenin jeeɓa e téléji ɗen mbiya ndeysan ko lartan goram ɓe jeeyima pine mamama te ko an woppi ha goɗɗo heeɓi ɓe ina heewi e men noon in welani haal saabu ɗo ko radio ko ina heewi e men no bete no wona seeɗa hay to sernuɓe men ina toon hay to sernuɓe men joni ɓe jeeyaten sernuɓe men te ɗum fof ko enen jaɓi ko enen jaɓini woppine ko jiiɗen beddiɗa kala ko beddiɗa noon waɗa koccuɗoyin ayi aada ko ni no fuggujayi aada ko ni he cosan ko ni no fuggujayi kala ngol ƴeftuɗa wat boppunoɗo ngol kala ngol boppuɗa waɗɗi waɗat ƴeftuɗo ngol nden ko noon enen noon ko ɗum heɓen enen ko en woppat ɓe rek kamen ɓe kocca kala ko boppuɗen koko moƴƴi kono enen en gandata in ko woɓɓe ren gandata in si ɓe kocci noon ha ɓe naɓi in garten ɗen mbiya ndenne de ko minen jino in ndenne de ko minen jino in walla ɗum na nande ɗumanin laar he tiyatareji kewɗi ɓe koccata para ɓe garta noon ɓe toña fulɓe ɓe kalkinkino ɗon ren jiita ɓe jiɗa haal pular mo ganduɗa ɓe moddina pular o ta ko hono serraɓe ta ɓe toña fulɓe ɓe nden noon jiɗmi wi Elimane tawi ɗe pelle biteɗe yolti leñol en yo battu ɓamtare en yo heɗo tawi rek koɗe immani ko gonga fof kibbitano ɗen ko mamiɓe men gonɗo ko won hen ko ganduɗa hande in weɓani kono won hen ko ganduɗa in wawa was neɗɗo wawa yaha yadane aada neɗɗo wawa yaha yadane cosan mum ɗum wawa won joni de kala mo kalduɗa wima ko jamanu o lamdi en toto mama en gondo jamanu o wonatani toon jamanu o joni ko mbo yeehi ɗo goɗɗum ɗum taki joni enen tawtete ko jamanu o lamdi ko eyyi fulɓe mbi kala caliɗo salali siwama nangu bon kala caliɗo salali siwama heɓ ñande fof salali hemma ñana jaɓa salali ɗum woni o ko woni salali Muhammadi walali Muhammadi ndisimi nelaɗo ndisimi annabi ndisimi Allah ndisimi annabijo Allah ndisimi ceernam jangguɗom
janginɗo kamo jinmi wi wona pour jatol ngol taki kalmin mi yinma hollu kala biɗo maɗo mboma fuynana aada walla fuynanma cosan o waɗɗo siwa hen yottot rek waɗɗo siwa hen yottot mi tottanma hen yeru goto rek addu ok wonmo ganduɗa ɓe mbi Allah haɗan ko ɓe mbita ko bajol leydi memno ɗum taw kam ko binoɗo wondeno kam ɗum o yahdata no ɗahetake o naɓa docteur wiya docteur o ala ɗon o yahi séminaire o naɓa to goɗɗo wiya mi anda on ne mbo yahi mbo hoɗoyi mi anda no mbo yahi weekend hanti noon dambuɗe ɗe uddi heddi ko damal gotal salali mouhammadou walali mouhammadou o yahi ha watti faɗɗo ɓe mbi ɗum damin namma to kaari ɓe mbi o waɗi in jagatani o naɓa nde o naɓa on ne wondo o nanino ko haalanno ko kam ne o waɗi ɗum cokotawal o wiɓe o mi memata ɗum saabu ko mbaɗanmi ko gumani in ha nde o tolni koɓe mbita ko hakkude wurɓe maɓe o wi joni mi fellitima waɗan kono ŋaaɓo mbo jatto mbo kakto mbo ɓatta e nder hunduko he o waɗi seeɗa ɗe o isli mboddi jippi nde o immi o hibbiti o wi ɗum jangginami nden noon wat gueɗe ɗe ganduɗa an ayi Allah ko kebbinɗo ko jajjinɗo andi ndu honduma wordu wondu mbaɗata e dentité ma he aduna Allah o fof e no wiite laambo hen nandi du e oya heko taki tampo mbo waɗe te yimɓeɓe mbas lartiɗo tan kono salali mouhammadine walali mouhammadine sa lartidimo en tigui sika julɗo an ñande kala ɗayin haala sa juuli ha gasi ala mouhammadine wala ali mouhammadine ɗum kam kala moyen haala te laar nunɗal gongal ngal hen eliman laaren nunɗal gongal ngal hen o wi ndisimi Allah nden o waynima Allah kala bayniɗo ɗum o tottuma cerica ndisimi annabijo Allah kala bayniɗo Allah wayni annabijo Allah daña cerica moƴƴo Allah jaɓatin hibbito laaren nunɗal ngal ngal fulɓe nunɗi o wi ndisimi Allah ndisimi annabijo Allah en wona ɗum immini en kono ko yeruji haala wayi noon ko yeruji tottirten ndisimi Allah ndisimi annabijo Allah ndisimi ceernam jangguiɗomo hay ceerno o ɓe goppata ɗum caggal larre ngal nunɗal sindo ko mbaɗo no Sadio Tedde o wima hay siko éliman jangguini ɗum jatol ngol o innata éliman jamfa hande heewi ha taki gueɗe kewɗe jakki te ɗum jeeya kay pulago jam fayande ala saabu nde ɓe karminta harameji jeeɗiɗi ɓe kaalino ɓe mbiɗo min jamfotako harameji jeeɗiɗi kam ko hande l'islam walla ko de l'islam ari harameji jeeɗiɗi ko yaata e duuɓi ujunnaji l'islam fuɗɗi ar nde ɓe karminta ɗin harameji duuɓi ujunnaji l'islam fuɗɗi ar te min ko jakimi ko nde l'islam ari ɗin harameji jeeɗiɗi foof l'islam ɗin goni saria saabu nde l'islam ari wiwo toon pene o wiwo toon gujje o wiwo ta jine heccankire ko he radio kalatmi oustage cokke kam noddi kam téléphone minen kala o wi kam wat namnal ngal jiɗmami namno ndofan bonana luga mino ɗum salmina mino ɗum juuro mino ɗum ñagano jaam e sembe e kattanɗe o juuta duuɓe o moƴƴa battande oustage cokke kam noddi kam o wi kam Sadio Teddi wat ko jiɗmami lamɗo saabu mino nana dillere nde dillataɗo haalaji wat ko jiɗmami lamɗo mi yerodira ina saria mbiɗum yaata cagge kawru o wi kam siroygol ko wiite ko e siɓe kaali suka o mayat walla o mumɗat ɗum kam ko heko mbimi ɗum memataji fulɓe ɗi jiiɗa fof ko ɗi kuufe mbiɗum heko Allah haali to Alkuran kam wi wota ɓade jina mbiɗum wona Allah haali mbiɗum mi janggani Alkuran de saggitam dak Allah haalani o wiyani wota ɓade jina o wi kam aha kay mbiɗum deke mawɓe fulɓe idi toon nde Allah haalata en taw nde Alkuran arata ha haala en taw mawɓe fulɓe en kaali yin o wi kam ko taki mbiɗum gasi ɗum jiɗnomi nan mbimi ɗum on ko taki ko mbiye siɗon ciroya fajar wota kaale mbiɗum a ƴeftata gorko sagata conguiɗo mbadda ɗum e ceemedo conguiɗo ɓe loowo he nder lagde mbuɗu nangue siwa tuggu fajar ɓe kucca he lagde mbasaɓe kufo nden ko kufaɓe ɓe mbiya son jaahi son kaldi cukalel ngel mayat walla ngel mumɗa nden wota kaale son jeccitima in malata cukalel ngel eliman beele ɓe kaldani ɓe mbadda hunde Allahu akbar beele ɓe kaldani ɓe mbadda hunde o heɓɓiti o wi kam Alkuran ko wi he darogu in fuɗɗorta sa laari kala sa haali mbaɗa eyi
mbi ɗum nden noon mawɓe fulɓe kamen gandino ɗum taw alquran siwa jippo ɓe mbi son jaahi wota kalde wota jeccite sabu an joni sa haali kono ɗa haɗa yeccitoɗa ay bone mino ɗo haalana o debbo ɗum ko kam mi anda cukkuɗo caggal am tambo mobo aynoya wallata kam ne mbo huudino mbo ɗaɓɓitoyanno nagge mum jibingue ɓe mbiya wota yecco sa yecci reccukal ngel malatangue dende suka gorko yeccita ko suusa muk ɓe gona mumɗuɓe ɓe gona ɓe kaldata ɓe gona ɓe jeccita ko ha ɓe gadda ɗen bane o wi kam ɗum sariya nayi ɗum in wona sirku in wona bida ɗum Allah idi in haala ok o wi kam hottollo ko jaaki kam mbiɗum nde jolfuɓe sereraɓe mbatti sebbane nden ɗe kuuɓi mbiɗum ay kon hottollo takkete ko toon mbimi ɗum ayi enɗam puntatɗam ɗam e bane kam ɗam woni ƴiiƴam bane ki ni no ƴiiƴam woniri he neɗɗo mbiɗum sa gañima sa yahi siɓe docteur siɓe coccin koɓe takkata wona hottollo mbiɗum heko takki ko takke pour ƴiiƴam ɗam wawa daro ɓe mbawa ñawdu jam jonde de mbiɗum kiya baniki fulɓe ɓe ceɓari kon hottollo wona yo pour yo cukalel ngel juut duuɓi wona kam ko takata ngel dañsi ngel mawni wona kam ngo takata ngel haɗe boneji ko banikiɓe garata sabu siɓe ceeɓi ɓe goppi ɓe takkani hottollo ko enɗam baniki funtaki yoora bimbi siɓe jiiɗi siroy ɓe dañtaɗo ɓe itti bane sa yitteɗi fulɓe koɓe université ji allah janngani gandi en mbimi ɗum gawri ndindi ɓe naɓorta ɓe kuppandi herotere bani he mettellu ngu gongu toon beele yusu ko an naɓan kacitari an naɓantagu bottari an naɓantagu hirande walla an naɓantagu kala ko ngu wawi ha jor o wi ala mbi ɗum mawɓe men fulɓe mbi naɓor ɗum ko in sada ngun mettellu e ngun ñuñu gongu toon ni no Allah woppiri ɓe lagde mboɓa noon wawno woppire lagde an neɗɗo gonɗo e saare nden noon an si Allah waɗima neɗɗo fonkuma teddinma okkuma koyɗe ɗa lootoɗa leloɗa suddoɗa waɗa ko kala mettellel ngel o woppi ngel toon toki rottere bane yurmo ngel nguma Allah kula he ngel Allah ɗaɓɓa he ngel baraji naɓorana ngel kalgawal kam ngel wona toon ngel ngoto ko ɗaɓɓata ko ɓiɗɗo Allah wawa mum Allah tuhno hen kalgawal kal gaddanɗa mettellu ngu o jippina barke ɓiɗɗo o wona juulɗo o wona malaɗo o wona garki saɗo jawdi ɗum kay koyen sadak fom sat gasi an haalin wona min Yusuf wi kam sen ɓadotirno billahi he radio kalan mi cokke o wi kam sen ɓadotirno mi tottuma jungo gona ceerna mi wona taliba ma wona mantide billahi wol kitabu yo cokke mi weranima ɗum jungo haram ni o wi kam allahu akbar mbimi ɗum memataji fulɓe kewɗi ɗi nanata koɓe mbita ko memata wona haydara ko kufe tetaɓe gandi mi tottanma yeru goɗɗo comme koɓe mbita ko golal yoror koko firtata galle in firtat galle kay eliman golal yoryor sa nani haala ka eyyi joni an eliman beele saku gawri mbo wala galle ma walla sakma gawri heewa joɗoɗa ha weeta pellita ñana ƴeftuɗon gawri ndi cottandi ɗon ciwoɗandi ɗon unandi ɗon itta hen kaccitari itta hen cengle bottari sindo gawri ndi ɗon wonɗo gila kikiɗe ɗayni waɗa tawi noon joni noon an ɗa wayno Sadio Tedde ala jelu a wakkoto sakoyel ma ngel jiggoya sa jiggoya arti no jottoɗa fo mbiya debbo immo sukaɓe ɓe mbawa ñaam ɗa arti yor ɗa huudino walla ɗa walno e lagde o immo yor nono una golal yoror kay wadde firtat galle mbo ala jelu fof kay ko pirtiɗo ko ɗon tan ɓe tigui gasi ko ɗum rek wona haydara joni noon an sa nani ɗa janggoyno deftere ngara mbiya hay o folla puyde ko sirku o gumani Allah golal yoror na firta galle golal yoror kay firtat galle mo ñama ka fof ko pirtiɗo biit mawɗo goto yo welede Allah won he mum e o maayi mbo wiyeteno ko mbay sakke ar galle Ibou Ndiaye en e lewru korka o tawi baban Ibou Ndiaye mbo lappa sukaɓe ɓe lew o wi ɗum yero yo woppuɓe goya galle mo ñamaka yaraka woyete ɗum ko ɗo foruwal est ce que ayide nden noon golal yorre on e eliman firtat galle Sadio Teddi a weltanama tigui musidɓe tedduɓe ɗon ketto RTS Kaolack 97.9 ko siftinde on hande koɗo men ko Sadio Teddi Sow mo ganduɗon toon to Ndofal Laguem ko kam woni koɗo men on jii hande ɗo ɗo min puɗɗori min kaali ɗe cabbule ceerɗe machallah haalen ko labtitos te minen tuwo yimɓe ɓe kibito hen caggal ko jagui ɓe mballa sukaɓe ɓe mbawa resodir saabu oɗon tampina sukaɓe rewɓe ɓene ɗo ɗon tewon ganda saabu si dewgal ngal wonno ngal ɓoyri tan suka debbo kam immoɗo galle bammo tawa e suka gorko te ɗum yiya joni boom gonga ɗum kewi joni a yiyat ɓe mbatti juuloy ɓe mbatti horoy ɓe mbaɗa dal ko ganduɗa ko ɗum waɗa canoke ɗum foof ko addin ko ɗe cabbule ɗe parata ɗum noon gaccite en hakkille gandon ko kamen foof mballa toon wona suka gorko garat ɗo ɗon mballa toon de kono on suka debbo ɓiɗɗo moon on ɗum mballa ko jagui ɗum ne gaccite en hakkille ko jagui kono Sadio Teddi mina yiiɗi natine toɓɓere wonde bisimilla Sadio Teddi mawɓe haali mumen ko heewi kono ɓe mbaɗanno heɓlo ko ganduɗa
ko ne anno sukaɓe ko jagi mi anda ngot heblo ko acca joni mi anda non yaari neɗɗo mbo hay janggo duuɓi nogas école mbaɗoya heblo ngo jonte ɗiɗi ɓura ɗum gandal gonga te ngon heblo min enen koko acca woni suudu fuɗnage suudu fuɗnage ngol so suka natantuna ha funta a wonta ɗum heptimbo gonga sabu ko neɗɗo goɗɗo o wonata tawa po toon lowa ha mbo heewi tep gueɗe kewɗo jangguinte toon machallah te ɗum no wayno ko ina usti hande ɗum tagi hande suka mo kawruɗa kala tamo malara e nder yitere gonga sa renaki boom o tottuma sogo hono wiyete eyi walbo sa teddi ɗum ne hokko mbawɗen hen wi eyyi ko mbawɗen ko hen wi koko weeɓi in hittani idi foof idi ko mbiyatmami ayi kala joljole jolɗe kako wiyete ko premier qualité et deuxiéme qualité toujours premier qualité waddatake e deuxiéme qualité enen noon enen hande ko en deuxiéme qualité sukaɓe men ɓe koɓe troisiéme qualité subhanallah ɗum taki ko wano ɗi birguetaji kewnoɗi gola birguet a sodatnoɗa sarsa dañda hembo duuɓi ɗiɗi yahi ha watti ko hitande ha yahi watti simbo huuɓe a weddotombo coddoya goɗɗum hande noon ko ɗon sukaɓe men ɓe tolni hande sindo koɓe ɗumanen koɓe birguetaji si huuɓi rek a weddoto andi ko taki hande won sukaɓe ɓe ganduɗa hande weduru pergal ndu ganduɗa ko ɗogiru coppannoɗa e no wiite selbeji mbaɗanma pergal inde pergal nde wat ko nde haalata ko haalande woni noon no mbiɗa ni mbiɗa si jom funti toon rek ko aali mawɗo ko gando mawɗo ko andete fofo andi takno ndun weduru o totte ndu wiyandu ferirdu weduru ferirdu kala ɗo mbelaɗa ya la ko baranma haydara ko baranma nden noon ndun dande pergal nde wat ko in haalatno ko wiyatnoma joni ɗo mbelaɗa fo ya saabu a dañina yaharu siko gandal a andi siko toroka torki siko nibre a hawri hen siko musendi a hawri hen kala no neɗɗo wurirta ko ganduɗa koko wawi ɓittin fittandu ɗum a hawri e in hay cuusal ɓe mbaɗa e ma hay cuusal ɓe mbaɗa e ma eyyi saabu ɓe mbaɗananma ɗon test cuusal aha wonko woni toon gasi nden noon ɗum si acci an hanti ko heɗo keɓata ɗum ko keɓannoɗa a wonta en heɓ beele eliman hande est ce que aɗa andi hande ko ɓangri ko he duuɓi capantati faati lees kala mbo kollunoɗa jahanoɗa mbaɗɗa wedduru pergal ha paari kolluɗa ɗum e mbiɗa ɗum waɗana wandu ɗum waɗata ndu est ce que aɗa ɓe gandi est ce que aɗa andi ɓe gandano pergal waɗirte ɗum ko jiyatnoɗa na woni e weddure ɗum ko ñañana ɗumanina billahi wallahi kala hande suka gorko guurɗo duuɓi noga e faati le sa wi ɗum waɗana wedduru pergal o watta ndu ɓe gandano in waɗirte kamen koɓe pogata koko desina d' accord noon koko desina kono ko desine mo ganduɗa ko fina tawa waɗɗo mo rewi fina tawa beɓɗo jiya ko moƴƴi gari kono tawɗa wayno Sadio Tedde anda haydara ko mbiyata ɗumen koto imprimerie to in naɓano mi anda no wiyete in waɗa to teta ko fina tawa mama ma mo ganduɗa janggani gandi en kamen wadde nde ɓe ɓoyde imprimerie ɓooyi hanki taw han wallahi taw tubako arani mi wiɓe borno fulɓe idin wa signalisation mi haalanino ma en yewtere men RMK signalisation gasi borno ne fulɓe idin wat saabu kamen idi wa légal ko wiyete ko légal sa laari légal kamen woni borno tan tubako arde ɓuuri fewtini alignement o kono enen idi borno gardien gardaɗɗo ɗum ko enen idi en funtin taknoɓe mbiya joom galle o suudu mum heddata he funnangue hirnangue tan ndu heddata kam woni garde galle o suudu ndu si heedi damal galle ngal huccita funnangue o jooɗo e piliyan mum e huccita e damal e natat ɗo mboma yiya puntat ɗo mboma yiya joni noon si ndu wonino to funnangue to ɗa wawi nandirtoɗa ɗum o tinani o jaytotakoma de eyyi kono so jooɗima hirnangue o huccita e damal galle e joƴ takannoɓe mbiya suka damalin galle huccitta funnangue ɗum adduno mawɓe ɓe en mbiya joni noon an mawɗo o si suudu ndu woni e hirnage pewdotira e damal galle ngal ɓaaroɗa e piliyan maɗa miijo kokkaji gonɗi ɗi to gaɗa cuuɗi to nataɗɗo ko jagui ɗay mum fewdotiri garɗo mbo wayno Mamadou Gorel Sare Sutura so hebbima ɗo naddu ko wona ɗum mbiya ɗum he ko jaata ko in woni holko woni koyɗe ma he gallam he o haala ko laaɓi walla o sakko ndu nde noon sen kibbitima to sukkere to eliman sukkere in wona cakan ko ɓuuri ko hoyne hande he leñol he fof noon foti sukkere ko ɓuuri kam ko mufɗoɗo leñol ngol tolni hande fof fotino sukkere rewɓe funtaɓɓe ɓe kam metti kono ko sukkere ɓuuri kam mettu saabu ko sukkere woni aada worɓe were kamin ɓuuri hoyne hande
kamin ɓuri hoyne hannde kamin ɓuri suurite hannde worɓe jaratani hannde yomi yaafe sabu wonɓe ngannduɗa mi fotani ɓe wi kono worɓe hannde ɓe pot haddo kono ɓe potani dufo pular kalanmami noon mi faamide min yo paamo wone gasi sabu mi wawa fahmu Elimane cukalel dañgel duuɓi ɗiɗi jibine wiye ni no tuuba ko françois warrante Paris yo ɓiɗɗo Samba he yero yo mbarrane noon Sare Bocar Bari ina wawa nandu mi wima ɗo joni tampo yimɓeɓe ko kewi ko fo laamo nande oya ndu nden noon ko tuuba ko Adamu mo a wawamo ador in jigma a wawa joni de ko dañ ko kon lebbi joni noon an daña lebbi ɗiɗi walla duuɓi ɗiɗi tan naɓeɗa docteur cunnineɗa garta boppeɗaɗa waɗa ɓandu ɓoldu a dufotako ko kuus mbaɗanteɗa kuste pewdoti rewɓe ɓe pewdotira heno mbaɗa ko ganduɗa gola ko wiyeteno hay sa yay toon sa arti hay goto fotani haal ko woni ko toon yahi ha watti joni ko rewɓe mbaɗanatma in ɗum suuritare ɓurata in ɗum ko boni ɓurata in kala pokɗo temi wiyatɓe toujours sindo ndiyam woyduna wara wondo an a tanirawo o a jibintake sindo sukkere na wara an tanirawo a jibintake a andatano aduna sabu mama ma mayatno gogade won ko ganduɗa ko ƴoƴñe tan te ko ƴoƴñe ɗe ko patinaɗɗe ma caggal ɗe panatama yeeso kamen ko intérêt ji mumen ngaman o comme ngaman natnannoɗo sukaɓe ɓe wadde pambo heɓanno no naftambo galle mum hande en ƴoƴñama on ngaman o galle mum o firtima sabu ɗo no teddanno o teddatani tubakoɓe naɓanama en selbe celbotonoɗo o to si sukkere nde suwima ngaari ndindi kaw mum okkatno ɗum walla complet ɗo mbo soranatno ɗum duuɓi 30 ɗo caggal on selbe acci in dañ be'el ngel kaw mum waranatno ɗum e Samba Soko yumma e Samba Soko baba ngel dañatani te ɗum fof ko ƴoññaɗen tubakoɓe mbattinna eyyi majji te ko teddule ɗe ganduɗa ko gondoɗe he nder fulɓe adda kawo hormo baɗirawo hormo kawo min wutte o mbo kawam idi kam sorane ɓiɗɗo mum mbo celbinomi dande wutte nde taw heƴane hoorame hakke ko keccumi booyo kono ko wino ay goto selbotako ɗum o warani min damdi nde ɓe cuuwi o okki min damdi mbeewa o teddini min ɗen teddule fof hande kuppama he nder fulɓe te ɗum fof ko gueɗe ƴoññe tan mbaraliɗe Elimane leñol noon wawa yaasi ala aada e cosaan enen noon eɗen dañi caɗele sabu jangre nasaranna en to ardi won he jangreji ko ɓaariɗi he l'islam ɗi gara ɗi en kaɗa wot gueɗe sabu min an waji goto wi jimi sukkere ɗiɗi ɓe jimi janguinteno toon alquran wonɗo hande ɓe suwoɓe mbawa in mbimɓe alquran sukkere takanini mo alquran wona sukkere immini in alquran koyni yata ko heko sukkere yata ko safe de in jiida sukkere ko sukkere wiya alquran wiya alquran yo janggoye to dara to walla janggoye to école to kono alquran ala hay goto ala droit joɗade sukkere ɗa jangguina julliji ɗumani alquran toon ko taguna mbar jay foti toon haale kono wona alquran nden wat gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jarani eto natno e wot gueɗe gandumi de neɗɗo mo toon jangga ko ganduɗa ene wallita gasi alquran kala jahannoɗo sukkere arti si wurtani yimɓe wallahi hay siko baba mum kala no wawi ɗum wat mbo andi ko haali ko a joɗota ko e mbaldi bama a joɗota ko e mbaldi yayma a joɗota ko e mbaldi kotoma he gueɗe goɗɗe hay si neɗɗo ŋooɓima ganda ko haali so laarima ganda ko haali a nani si a hukka kulnoɗo reedu a suusti sabu a waali he lakde a ñaami ko metti a lappama a ko kala a kufama ɗen kufe ɗe mbiɗa ɗum fof a rewi hen ha taki sa funti pour jahana hoorema koko weɓatma kono hande kala suka gorko mo jiiɗa ko kulɗo reedu kala suka gorko mo jiiɗa hande haydara o anda barki Allah ɓe ganda haydara ko wiite ko ɓe coɓi ɓe coɓani de ɓe mbas holle aduna ɓe kollaka aduna ko ɗum woni affaire o ko ɗum woni probléme o sa haali ɓe mbima éducation école aji heɗo éducation heɗo mbo hay sibo ɓe jangguine de mimi yiyani mbo sabu laare Elimane hande sa sawiɗo hande ɗa woni e saret walla ɗa woni e welo jakarta kaw tawɗa élewaji ɗi janggoa a yiyat ɓe cawa bolol ngol foof ko gueɗe ɗiɗi gogo daroɗa ha ɓe jottoyo walla coboɗa nder mumen peera hen neɗɗo hay goto okkatama no jawtirɗa ɓe teddintama bo ɓe paaletakema heɗo éducation mbimi heɗo needi mbiyani ndi heɗo ndi nde wiya yo sukkere acce suka woto wonto lappe ɗen gueɗe nandi hen ko nandi hen ko nden dañɗen caɗele ɗe dañɗen needi noon wawa basde Elimane needi hen ko go neeɗa to école to walla neeɗa to sukkere to walla neeɗa to daara to ɗum wawa was hande noon ɗen gueɗe fof mbiyaɗen yo en gaccu watta mbo wontine école hande hay musa goto suusa lappu elew mum sa lappi ren daña caɗele hande sa wiɗa naɓa suka no wiite
sukkere waɗa ONG dariɗo ɗa wima sa nahniri ɗum lañset ɗum ko naggam koko jibinanta ɗum ɗe caɗele koko addanta ɗum probléme aji suka o si jengi e lagde walla so ñaami o sulmaki walla so ñaami mbaldi fulɓe kay ɓo yiwi saha waali fulɓe ko mbiyatno golastiɗa e ñama kala dafruɗo man e dabari o naggata te sa latinde andat ko gonga eyyi saha waali fulɓe mbiyatno ɗa andi saha waali min andi saha waali gasi fulɓe ko mbiyatno ngola siɗa e ñamaɗa woni suka kala dafruɗo man e naggata hay sin wona gonga nena nandi hay sin wona gonga na nandi hay sin wona gonga na nandi lacciri cahandi waali ha Allah weti ñamɗa ndi dolɗa lambo wama liggo hantiya ɗumanina hande ɗon sa waɗin ɓe mbima ɗum koko warata micropaji gasi micro pembo minen de on micro ɓara gallaɓe ala gasi sabu minen ɗon ɓe sukaɓe ñaama mbaldi kala ɓe dawi ɓe dawa heddi fajar kay andi baba ɓe nanga kam caare kono to ka ɓeren kam ndini fajar kam ɓeni gandi ko jagui na hawni da eyyi Sadio Teddi min andi noon en guiɗotirate waktu o rewɓe ene ɓe kam neldori ɓe mbi kamen ne ko ŋaafi ko mutti ko sukkere nde suudu funnaange du ɗum mutti rewɓe sabu kamen ne ko ɗon wondo sukkere mumen kamen ne ndiwtungaali he e nder balɗe tati he ko hen ɓe mbaɗatno sukkere mumen kamen ne ko ɗon ɓe jangguinatno jomba jo ɓe mbaɗatno ɗum formation ha si ɓe goppi ɗum ɗon o wiya nem o andano waddirta e ɓeɓe tawi ɗon miñira e worɓe mum woni worɓe woni rewɓe mawniɓe isira e mum aratɓe wajiɓe worɓe mum ka ɗum fof ɓe pormanno ɗumen no joɗorta e no wondirta e gorko mum ɗum ɗon fof ko on formation ɓe mbaɗatno kono kamen ne ɓe mbi joni on formation ɓe mbawatanimo wat gueɗe kewɗe noon ɗe gaddi ɓe mbi ñalade wotene battene ɗen ɓe mbawa hen waɗa haydara gueɗel ɗimmel nguel ɓe waɗi sukaɓe worɓe ɓe ganduɗa kamen ne nidi mumen ndi yarani noon hay ɓe gara ɓe janay dow mumen ɓe jakka ɗum ɗon fof ko caɗɗele mumen ɓe mbi kamen ne ɗum ne holno ballaɓe hen no wiyete Eliman ko saabi in ko koko heewi kono in fof sa artiri in reko mawɓe ɓe mawɓe wiyaɓe ɓe mawɓe hande ko kamen mbaɗi in hooram puɗɗoratmi min Sadio Teddi sa haali noon wiye a yit ko kumbi kono kala ko wona mayde koko foti kumbine mbimi kala ko wona mayde ɗum koko foti kumbine anani ko mayde tan woni koyen suno hay goto ala droit kumbinde en pourquoi nak hande nangen keweji men ɗi mbaɗen ɗi mayde ndiwtugaji men ɗi battuɗen ɗi mayde battuɗen maydeli men ɗi ndiwtugali e politique aji ɗum de woni ɗo joni woni ko fulɓe mbita ko woppoyi ko juuti artiri ngadada an mbiya wota ndiwtugu waɗe neɗɗo lelo maaya an andi ko baaba walla ko yumma walla ko gorgol walla ko debbo walla pellita en wattu ndiwtugu pellita en wattu politique te mbiya wota ndiwtugu waɗe ngal gandal e ɗen jangde heɗo janguɗa nde heɗo ittuɗa e Eliman mi wawa faamu wiye ndiwtugu yo waɗe ñallal gotal wiye maayde yo waɗe yontere kala mayraɗo hande a torki ndiwtugu ɓe garat ɓe gaddan ma ɓe gadda maaro ɓe gadda diwlin ɓe gadda kaalis ɓe gadda ko kala maade koko bettata mi yahe waaji goto mbimi ɗum min de komi dañɗo haaju naggam wat musidɗo goto dañɗo caɗele naggam o wi mo yiɗi luɓe kaalis ha o waɗani o wattirani mi innani hay goto o wi kam mi tottanma naɓana ɗum o wi kam min kala ñamlorɗo kam ɗum mi ñamluma kono pembugal e diwtugu hay goto mi ñamlata bare saabu koko heɓlana joni noon Eliman heno mbawɗa an ko heɓlanaka ko dawire wiyama bip ko goo o fawa o maayi walla o girba o maayi gara jooɗoɗa pellita mayraɗo o yo yarnuma warga yo waɗanma kafe jara ɗon he yontereɗa jooɗe galle he goto fof mbo wiyami wawa armi hoota hande ndiwtugu waɗe gaddaneɗa maaro gaddaneɗa diwlin gaddaneɗa kala wiye kala ñalluɗa kikiɗe jawne ndiɗɗa riwa yimɓe nino diwaɗɗo wuyɓe mbiya ko he l'islam gonɗa mi jaɓani hande mi jaɓani bimbi min Sadio mi jaɓani te mi jaɓata hande waɗo waaji no wiyete suka goto o wiyete ko Oumar Sow mbo jiya saare Galo Kaware miɗo ɗum salmina o haalani kam o wi mboma andi ko jagui guiɗo leñol o haalani kam hande waɗa komi ko lamdi kam hande won ko kalɗa ko gandinat ko rewɓe ɓe gandatno e nder ndiwtugali ayi gila ɗum acci gila ndiwtugu ñallal gotal watti waɗe nden jombajjo watti ar
he suudu esum subaka mbo ɗum wettana mbo nirno darapo walla mbo lootoyana esum mbo wenta tuuba esum o haalanteno to coku kamba to e coftugol kamba tuuba esirawo wentetake darab esirawo nirnetake gannaw noon o sokanaka kamba o soktanaka kamba nda ko pirti parta o diwtora on anda yin ni no wentirta tuuba gorko mum ba noon o wentirta tuuba esum ko yi toon fof noon hanti laa ko waɗi haydara ko waɗi o anda mbo anda ɓe mbi wasde anduna boni kono ko wasde lamɗo ɓuuri bon holko woni lamdal ngal kamba coketeno kaka e coktetanaka kam a nanan no heggilaji fulɓe fof tawi wona heggilaji hande ɗi ganduɗa ɗi gona heggil koɗi jimi ɗaɓɓirɗi kaali ɗi fof wat koɗi kalanta gorko o wat koɗi kalanta jombajjo debbo heggil a nanat ɓe mbima bane bilti geeloɓi ñaaya kono hande ɗe a fogat ko ɓe mbi bane bilti geeloɗi ñaaya wona geeloɗi ñaaya ko geeloɗi ñaaya ɗum na dañi e jimi sukkere ɓe mbima o banda debbo kala ko moƴƴingari e kala ko wawi won an hen wona an bandum gorko o naftorta ɗum gannawa naftorta ɗum woppu goɗɗo naɓa ɗum naftoroya ɗum nden noon baniki koki leppi fo wona nayi ma ɗi doggantaki ko nayi goɗɗo ñamataki ngol si bandu gorko o nani tawi diw bandu debbo ko hebino ko diwte ina ɗum tuusi ina ɗum metti ɓe paya ɗum ɓe kolla ɗum o woppu ɗum o yaha o wawa barkinoyɗo goɗɗum daña toon mbaadi koñ ndeman ma koñ gaynan ma okka koñ nagge witege baɗa wuro kono so o woni ɗo ɓoyde ɓooyi ko kam gotore wonata a yi dañta hen baɗiraɗo he goɗɗum e jimi goɗɗi gonɗi toon ɓe jiman ma si siɗa naata suudu esa heno narrata ndu siɗa fittana esa heno pittiranta ɗum siɗa lootana esa heno poɗɗa wat comci ɗi ha lootaɗi ta danaka yitere ma tegaki heɗi heno bettirta mbandi kono fof dañatani heko taki en mbiyama ndiwtungu nangam ɓe mbima sunna e farata ɗum nangam e ko woni sunna e farata ndiwtungu hay gotu ala wona farata kala ndiwtungu ko sunna kala ndiwtungu koyen sunna ndiwtungu laangu en woni farata ndiwtungu koyen sunna dewgal ko sunna tengtuɗo noon jaramata Sadio kono hande sa haali ɓe mbima min mbaɗani ndiwtungu ko sunna min mbaɗata lartan kan haala jakkika joni noon eliman ko ɓuuri kam ko ɗum ko hen bo rewɓe ɓe tiyani dañcaɗele hanti noon mawɗo baɗo no Sadio teddi yawno jawne yimɓe jengi mbaɗeli battireni yimɓe ɓe ngala jot ngala ɗum e ɗum nangam aduna o lamdataki ɗum rogere jommajo nene mbaɗatno samedi nenno ko dañde importance ala gasi eyyi saabu mi accite hen hakkille mi waɗi feere nde wonɗo min nde wonɗo koye ɗum dillanmi mi waɗi ñande wotere nde mbattano rogere jommajo mbaɗmi feere ha ɓaɗimi mina toon woppini nofram ɗum mina nan koɓe nanoɓe kalana hunde hen kala ko woni e mbeɗu he waɗi koyen haalanta ɗum mbimi ndeke ɗum noon ina dañi importance mi wiɓe ñande wotere e coru Kamba Sare Canderi horde ndende ɓe mba jogoto sindo ko waɗa koye horde fo jombajjo si ari mboyin respectanno mboyin rewatno ɗo en foti rewe hay goto haɓata e debbo mum ah bon horde nde ko haalete ko hende heko jombajjo haalanto ko hende si jombajjo debbo o respecti hay goto haɓata e debbo mum Allah kono mal asaf ko haalete koye horde kamene ɓe mbaɗata yi ɓe toon jangguinene noon no gorko jam forte ɗum ɗon fof na toon ɓe toon jamguine ko kala koye radio gonɗen wat gueɗe ɗe ganduɗa ɗe belani ha radio kono noon yo en gandu koyen école mo gandunoɗa ko enen tan dañnomo enen ɗol ɓe dañnomo mi wonde Allah kono noon e hande fof fuuynama te in wona ko fuuyi te toujours mi wiyatma Eliman kala ko tawi kala ko kewi mbiya ɗum ko bolle puyɗe siɗe puyti rek en fuuyat ko fuyni ko leñol pular fof hande ko ɗum gumɗen si wiyama aadaji mbiyen ko bolle puyɗe si wiyama cosaan mbiyen ko bolle puyɗe si wiyama piɓol ngol mawɓe piɓannoɓe mbiya ko bolle puyɗe si wiyama condi mbiya ko bolle puyɗe kala ko haala he ko mamiɓe men mbaɗatno mbiyen ko bolle puyɗe ɗum taki nde ɗe puyti puyɗen woɗɓe ƴefti naftoroyi la ko mbawɗen hen heddi noon hanti koyo pelle daro e ganna ko he ndiwtungu kaleten wat ko ganduɗa in hannom lelo in haɗi kam ɗa no duuɓi ɗiɗi mino en sukki mino en witta woni ki duuki cawanɗo ki mi nan hekki ko kala wondeno ko yimɓe lakde gonɗo ɗon wondeno ko ɗum wondeno ko ɗuma kala jombajjo dewnaɗo ɗon so jippaki ko ni heni haala hen ko heewi Sadio teddi minne ki duuki kam humbide sabu min ki duuki mi yi kala oto jombajo garɗo ha ɗon daro jombajo jippo taroki waɗa ko woppi ɗon gasi ɓe puɗɗa continue ɓe jaa gasi taw sañani waswat wat joni noon ɗum ne
pellilmi hen wat nguurandamam Allah walli kam duuɓi ɗiɗi mbittumi ki dañmi hen ko dali hakkilam mi wiyani ko ɗum kono no dali hakkilam sabu tawde mbaɗatmi hen wittoji mi wiyama ko kala kono ko mbombo mawɗo mbo battindimi o haaldu mino mum haaldi ɗo wiite caggal saare ndeya caggal gandiaye heno titi wawi cuppanna toon mawɗo o ko rowani o maayi mbo maari duuɓi 9 pawɗi o tawama ko heewi o tawama ko heewi mi yiɗino min jooɗoda kono min kori jooɗot koye téléphone min kaldi lamdimi ɗum sabu wat tokkinoɗo kam ɗum o wi yomi yaa toon mi simi lamdima ɗum ki jombani o haalana kam duukiki Allah waɗi minen jokkodira e téléphone ha lamdimi ɗumin mbimi ɗum min de baba mino toon yinno ar kono Allah ñawani tawo min de duuki kaari mino koko nanatmi ko heki te koye ɗum dillatmi mino ma yinno lamdodak anneɗa hen andi hunde o wi kam wat ko mawɓe piri o wi kam kalannoɗo kamin o ndo haalanta kamin taw mino dañi duuɓi 30 kam taw mbo dañi duuɓi 65 o wi kam min hikka dañmi duuɓi 9 pawɗi andi ɗum ɓooyi o wi kam duuki kisajo teddam ko hawni wanno ɗon andi sa laari wot heggilmo ɓe mbiyta pooyel jengoyel yongel jengu siminen ngara a nana tande heggiloɓe noon mbiya poolel kono wona poolel ko pooyel foyre sabu ko kolle ɓe kuɓɓannoɓe jaynora taw saret ala oto ala ko teppe waɗeteno nden noon siɓe ngaratno ɗen kolle ɓe kuɓɓannoɓe ɗen jaynora ta koye niɓre o wi noon waɗi koɓe mbiyta ko potango wannogo ɗon ko hawni sabu ndiwtu ngu ƴeɓtiri jeeri ngu ƴeɓtiri funnangue ngu ƴeɓtiri badim ngu ƴeɓtiri hirnangue ƴeftirɓe ɓe badim nde ngari ha tolni ɗon mbi yo cele duuki e fofto ƴeftirɓe ɓe funnangue tolni ɗon mbi kamen fof dane raɓɓindinde ko he heure kaleten kamen fof ɓe kawriyete duuki e ɓe hen kala ɓe ngari fofto o wi noon immornoɓe ɓe funnangue ɓe gondo he debbo keggilowo biyetenoɗo Penda Bumbay o wi ha ɗum de koko hawni onon immoron funnangue minen min immora hirnangue ɓe immora badi ɓe immora to enen fof kawrene ki duuki goto fof mbo ari fofto o wi ɓe hande noon ko ɗo ñalleten ɓe mbi o immi o rippi herunde he o ñalli heggil gila yor wondo ha takkusan juula ɓe mbaynotiri ɓe hen kala jawtito to payi debbo keggilowo bitenoɗo Penda Bumbay o wi ki duuki kala jombajjo ngol dewɗo ɗo te selani ɗo yeniki yaata suudu ndu moƴƴu ɗum ko ñagudere on keggilowo biyetenoɗo Penda Bumbay ñaguino en sabu o wi ɗum ko waɗi ɗo ɗum kam ko Allah tan wawi en o wi nden ki duuki kala ngol jombajo birtiɗo ɗo te jippaki yeni ki duuki yata suudu ndu moƴƴu ɓe bicciti yahatɓe ɓe funnangue jayi funnangue yahatɓe ɓe hirnangue jayi hirnangue yahatɓe ɓe jeeri jayi jeeri yahatɓe ɓe badi jayi badi watti noon hanti duwa o jaabi kala birtiɗo ki a yenaniki rek sa renaki suudu ndu ha daña caɗele ɗum ko on mawɗo haalani kamin rowande yaw haalani kamin taw noon mi tampi hen hay si in wona gonga na nandi min noon nangumi ko ɗum woni gonga jinne ala ɗon goɗɗum ala ɗon ko ɗum woni ɗon ko ñawore nde Allah ñawani ɗon ha hande kaali sombo ɗon weddo yat sukaɓe ɓe ɗon idotira si ndiwtugali fulɓe ɗi puɗɗi eliman machallah dañi fayda ɓe pour ɓe ganda duuki son gari ha cawanɗo ɗon tan ɗo boli ɗi kawri ɗon rek on jiyat joni ko jullare woni ɗon jullare woni ɗon elle ha jullare nde ne joni mi anda leɗɗal dal ɓe mbaɗi ɗon ok machallah e ɗum nena moƴƴi pour yimɓeɓe mbasa noon wirtor machallah ɓe ganda en gonga in dañi fayda sadio teddi min beltima ko jagui yo Allah yoɓma min ya Allah bo sadio teddi ɗa pulagu yo Allah heedma ɗon sadio min ya rabbal alamin ko bittata ko ɗo addana fulɓeɓe saabu min ɗum mino wiyatno minne mine waɗ witto saabu minen yiiɗa waɗe he mi anda koye warre wat jombata gadda goɗɗum kono ala ɗum ko ganduɗa ko rewɓe mi yondinima hen min saji tigi kala ko ganduɗa mi yondino hen machallah min beltanimama tigui eyyi ko wiide on rek machallah hoɗon mbawi ar jadone amen émission he jadone amen émission he noddon min e 33 941 22 65 33 941 22 65 kalden e saji teddi kono kalen aussi ɗe toɓɓe ɗe ganduɗa ko kamɗe kalteɗo waɗi gonɗo e ɓoggole musidɗo tedduɗo allo salamu aleykum allo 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 no way noon musidɗo yettaki heɗen mbawi ƴettu goɗɗo e 33 941 22 65 garon kaldone Sadio Teddi kalne jewteɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe kalten ɗo guila e jabbuli ceerde ɗe guila e finatawaji kewɗi ɗi ganduɗa heɗen ɗi mbaɗanno ɗi en nafa ɗi gaccuɗen oɗon hen mbawi addu yiyande moon onon ne e 941 22 65 allo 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 no way noon musidɗo si wawi yetto kam ne de allo probléme réseau sabu allo eyyi nam
jawnema inde nde Umar Adam Darou Diaw bisimilla ma Umar jam tan ni kay jarama ndeysan goga tigi eyyi aha ko ɗum woni sababu émission gonga eyyi eyyi gonga machallah ɗo andatade jarama jarama weltanama merci beaucoup Aïcha ko noon tigui o weltanama tigui machallah ko noon ɗum noon foof nayi e ndiwtu ngali otoji ɗi ne ɗippoti kaali to yimɓe case otoji ɗi ha tati ha nayyi bo waɗi gonɗo e ɓoggol allo Aïcha on soptima mbo wawi artirake 33 941 22 65 ko ɗon ndewa toon naton émission he allo salamu aleykum no kirtuɗon jawone ma inde nde hoɗo noddirta min Aïcha no way noon soptima kam ne mbo wawi artirake 33 941 22 65 goɗɗo mbo ɗari allo eyyi no kirtuɗon jaam hiire moon eyyi kamɓe teddi teddi no mbaɗɗa jawɗema jam tan ni kay alhamdulillah bisimilla ma teddi ba jarama eyyi wallahi alaji ba ɗum to Dakar teddi oɗon jiruɗa yewtere nde wallahi faami haali gonga ndeysan jarama tigui min beltima yo ko teddi Samba Diabou Diaw eɗen ɗum beltono tigui machallah Aïcha ko noon tigui 33 941 22 65 allo assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Elimane Diallo eyyi hono mbaɗɗon jamonema mbaɗ jam ɓoli woy jam tan ni kay hono kono ma o yetta Soh alhaji eyyi Soh Sadio Soh alhaji Soh Sadio Soh wiite no mbaɗɗa golle on jarama Elimane nam ko ɗiɗi inde min jetti Allah subhanahu wa taala juli en ela Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam e dow weltade weytade weltanade on inde nde tottumin nde hande kam hiccaki mi ñamlo inde no kon hande kam yoɓat mi yoɓat ñam eyyi yob bisimillah jetin ko Issa Diouf kay jenne lagan eyyi Issa Diouf bisimillah eyyi min hollo jarama on jarama min beltima min ɓooyi wi e noddugole e ƴewte fulɓe eyyi nafoore ala keero woni wele ƴewteɗe noon inde ɗen jinnoɗa dental fulɓe saabu Elimane dental ina woodi fayde ina woodi nafoore gonga kala ko ndewentaka ina wawi changement ɗum han kono ɗum yawata walla somi yawi no wata no ɗum foti wa gonga tigi o nani mi nani gonga e alay koɗo noon ko haali ko fof min kam e nadde e tontade e commune ɗi waɗi ɗon fof ɗum kam mi amtano saabu mi amtan ɗum ko haali ko wonno ko hanki e ko wonno ko hande o fof min ɓe tawaɓe hanki e hande fof ɓe gandi ko haali ko ko itti ko wonno ko hanki addi ko woni ko hande ne min fof min gandi ɗum gonga kala kettiɗo tawa a hettima pour mo ya hettoya ya andu ya naftor hanti kam yomin mbaɗ ɗum bokateɗe hammen seeɗere mo kala finnatere feƴƴe goɗɗo na saabu andi tan tawi hande kam wallahi fof en heeɓi jiɗinati salmina on ɗi jetta on wallahi salmini pulago hono nde kala mo pulago heno wela
machallah jarama Diouf a merci weltanama tigi ɓoyɗo darano pulagu machallah wallahi goram machallah mi calmin jennera guennaɓe foof ayca ko noon tigui 33 941 22 65 sadio waɗi gonɗo e ɓoggol e poomi allo salamu aleykum no kirtuɗon jam hiire moon yekkiddande ma nde cawnema inde nde Aliou Sow to Mbouday bisimilla ma seydi Sow jarama Sadio jarama Aliou en beltanima ɗum Aliou Sow mboynodira toon to tawa Mbouday eɗen calmina tawa Mbouday naaɓe foof eɗen ɓe beltano machallah eɗen calmina noon Bam Diaye naɓe mbino yomi salminde kamen ne ayca ko noon ko 33 941 22 65 33 941 22 65 musidɓe tedduɓe ko ɗon tan ndewa toon mbawa rentu e émission he machallah kala jiɗɗo haaldu e Sadio Tiddi rek aɗa wawi rewɗon inchallah sa rewi ɗon min ƴettuma kalda e mum Bam Diaye naɓe rowani mi yaaya toon cuule machallah ñana wi toon ko haawi ko min andi en garta ten joni ayca no wayno no dogi ñana nde sukaɓeɓe gaari ɓe nana e suudu ɓe muura joni rewɓe nodda kala wiya yo ar laar ɓiɗɗo mum ayca waɗi eyyi allo jam hiire moon jam tan ni kay alhamdulillah inde nde Ousseynou Ka ɗo noddirta Saare Paate jam tan ni kay Ousseynou jam tan kay alhamdulillah min beltima émission ede jarama tigui teggalam sa julde ko walta ko ina waɗi fayda teggi Allah he allo ayca no wayno no softima mi andi warta yesso seeɗa rek inchallah Sadio Tiddi ay nde ɓe muuri sukaɓeɓe ɓe puntinanti kolligori ɗe mbi joni mo kala ar laara heptina ɓiɗɗo mum ɗum nde ɓe mbaɗi in goto rek heptini en ɓiɗɗo mum joni noon selbe o Mamoudou pina ɗum salmina ko jagui Mamoudou Ba o wi sa heeɓi en mbaɗa ko ɗum jangguinde rewɓe suka ma ɓiɗɗo ma fota ar rek haɗa ɗum riiwa te sukaɓe ɓe ɓaɗo yummiɓe ɓe ɓe ɓaɗo sukaɓe ɓe kamen ne ɗum takata an cireji gonɗiɗi e mum so gañima so walla wotko manque mum foof gandayi eyyi gasi kono joni e suka ɓaɗo mawɗo keɓoye to pijoye mbaɗa e ni battire ni ɓe doga responsabilité yimɓe te ɗum ne ko hunde nde ganduɗa ko hunde dañde fayida nde gonga eyyi nda andi Eliman e fulɓe kamen no kala ɓe kisitoratno neɗɗo sa laari julliji ko haysi koɓe jogo si wonti ko goto rek heptini hen e no wiite ɓiɗɗo mum fulɓe ko dañnoɓe deftere wiitende teskuya nden teskuya hay goto windani nde hay goto windani deftere nde ɗo kono nde ɗo ɗum woni ɗum ko on waɗi ɗin teskuyaji ɗi mbiɗa ɗum takanno mawɗo pullo teskito wima kala dañɗo ko leppata yo nannu in saabu mbo laari he boɓori he walla he ɓokki he siki wirti ha fondu wawi hen walla ɗum ko teskuya on teskuya mo mbiɗa e wode wonde walla feɗego helgo ina wondo he ɓiɗɗam nden simi yiyene hondu worde walla ciɓatele o ko ɓiɗɗam o tambo murla te hakkilantagal ne ko ɗon ari haaɗi ɓe kisitima ha ɓe jiiti ɓurɓe ɓe dañ hakkil e rewɓe he deuxiémement mimi waddama ko wayi noon puccam majji mino ɗi ɗaɓɓito a garmi ɗo wiyete ceriyak Saare Aale calbinmi yor mawɓe calmite suudu nanmi garmi jooɗimi ni he damal he coppinimi mawɗo goto mo leli noon nde nanmi coppinimi ɗo yimmi o jooɗi o wi kam suka heɗo jiyaɗa mbi ɗum Saare Sutura o wi kam Saare Sutura Sambari mbimi eyyi o wi kam kana jatti jeewo woni mama ma mbiɗum maha o wi kam faw o wi kam ɗi kolli ma gori keptinirma billahi wallahi ayi voilà ay nden woni ko mbiɗa ko ɓe mbi wallahi ndeysan ayi de ay je 33 941 22 65 musidɓe tedduɓe ko ɗon tigui dewo toon mbawa rento émission e machallah tawi ko dañi fayida mo kala mbo hen wawi addu yiyande mum eyyi ceɗon mbawi naata ke 33 941 22 65 eɗen calmina Alpha Mama Gallo Wuri Ba machallah Mama Gallo Buuɗi Alpha ɗo o lerti eyyi jabire men jam tan ni kay o wi Mamadou Diallo Saare Bocar eyyi bisimilla ma Diallo jarama allo ay teno en hande eyyi allo minen ma ketti wallahi minen ma ketti réseau o
eyi ko réseau wa siwel masha Allah gonga wallahi wallahi masha Allah jarama anne dañi haali ko dañi fayda masha Allah gonga mum sabu nden fedde seeɗaɗaɓe nde o witta ndefleng hande kala gonɗo e Sénégal ɗande andi wala gasi ko ɗum neɗɗo yiɗat ko woni ko masha Allah weltanama ayce ko noon tigui 33 941 22 65 non foof ɗon mbawi nat ndentone émission he hande ero gas aɗa waɗi gonɗo e ɓoggol allo waaleykum salam a e jarama Seck eyi kawra masha Allah masha Allah mawngal ko in cer ko in teddungal ndeysan masha Allah jara wallahi goram wallahi gonga masha Allah jarama min ya rabbal alamin min Allahumma amin ya rabbal jarama jarama ayce ko noon tigui machallah en beltina ɗum kamne ayce aɗen calmina foof en ayce ko 33 941 22 65 33 941 22 65 en calmina Ndofane Sare Bamnaɓe ha Sare Bocar naɓe foof gaccita hakkille ayce sall si tawi ɗi gonɗo e ɓoggol rek kam ne mbowi nat salamu aleykum allo eyi no kirtuɗon ɗum hirema yesdande ma nde seeɗa nam tan ni kay nam tan kay alhamdulillah Mamadou Mbaye Kotenete wallahi mino manana ceerno Mamadou aɗa selli ana acci kam de wayrima nande wallahi waɗi balɗe noon mbo majjuno kono mi heɓtimbo eyyi wallahi gonga kalɗa gonga ma tigui bisimilla eyyi masha Allah yo Allah weltano en masha Allah jarama Mamadou merci jarama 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 Jeff Eliman ono wiyete ko Mamadou o hoɗi ko ɗon ɗo Kotonete eɗen calmina dendagal wonɓe toon to Kotonete foof e min dentuno ko ndiwtu ngu rowani ɗo wiyete to Gambi to e min jahduno denɗirawo amen diwtotono toon minen fof min jahi min gono e pobbi ndiwtu ngu ngu weeli gila alkemesa ha dimanche subaka min mbaɗi ndiwtu ngu ni no waɗeteno ko kala waɗa ɗum taki jomba jomba andi hunde de e miɗon en salminane Eliman mo ganduɗa ko kam wiyete ceerno men ceerno Abdourahmane Sow ɗo ɗo Sare Dialal nden ɗum calmina eɗen ɗum juuro machallah très bien machallah e fedde yiɗɓe Sadio Teddi duranaɓam wonɓe ɗaɗa konne fulɓe e gardagol Aliou Ba e Coumba Ba joom suudu mum par ce que teddungal fof ɓe mbaɗani kam e aduna ɓe corani kam ɓe okki kam kaali ɓe okki kam dammuwaji ko kala machallah allo musidɗo allo no mbaɗɗa yesdande ma nde min nanma jam tan ni kay inde nde allo ayca no heno on mo dañi caɗele réseau seeɗa no heno ko serveur o ɓitti simo ɓitti ko noon wa'ata gonga noon eɗen calmina noon ceerno men ceerno Amadou Hammed Diallo jeeri toon to Sare Soutoro Egge eɗen calmina ɗum juuro
ceernam ceerno Mohtar Diallo mi salmini ɗum mi salmina surgam o noon ceerno Baba Diallo mi salmini ɗum mi juurima noon assalamu aleykum on kiiri jam jam hiiri toon jam tan kay eyyi ko kam kay gonga eyyi kami salmitima inde ma yettode eɗo noddirta eyyi no mbaɗɗa jaam yettude Allah wallahi ɓe calminima eyyi mbo selli mboma salmina bisimilla mamma eyyi kay yo Allah weltano en eyyi inchallah ala hay caɗele gote si Allah jaaɓi gonga mum saabu mino arana garam ndi jaam yettere Allah bisimilla eyyi Allah weltano enen fof machallah jarama machallah yo Allah weltano en eyyi wallahi ko gonga kalɗana wodi tigui jarama machallah jarama eyyi anani wela inde anani ganda fulɓe eyyi ko mamma wiyete jarama jaam salminen eyyi so sen mbi ganda eɗen calmina aussi darunaɓe babam Ali Darou to Baba Ali Darou ɗum salmina ko tigui machallah kamɓe min jokkodirino gonga o wi kam mbiyana kam fulɓe sappoji ɗiɗi jowiji ɗiɗi keɓani sappo eyyi o wi yoɓe tottuni fulɓe min andi noon sen gartoyi eyyi inchallah ma ɓe lamdoyde fulɓe jowiji ɗiɗi keɓani sappo eyyi inchallah ayca en beltanima foof en sadio tedi min goppuma mbaɗa dani ma mbattidide no wayno eyyi ero huuɓi Elimane dadam wattidinde tan jinmi wi yimɓeɓe leñol ngol leñi ɗi foof jaahi ko enen keddi te mi wawa faamu wiye siko gandal enen ɓuuri siko jawdi enen ɓuuri siko keewal enen ɓuuri siko mbaadi enen ɓuuri siko cuusal enen ɓuuri enen ɓuuri yaaj enen ɓuuri ko kala te en mbawa yah mi wawa ɗum faamu jinmi kala koyen wawi won tawi ko haasidagal woni nder men ha taki enen ɓuuri heew enen ɓuuri fofte en mbawa yah sabi Allah itten haasidayagal ngal nder men mbawen yah ndenten gonen neɗɗo goto te yo en gandu sen tini sen tinani sen gandi sen ganda yahoɓe ɓe kamɓe jaaha te neɗɗo noon ko gueɗe ɗiɗi mbawi won jaaha walla jooɗoɗa te jamanu o lamdataki hande jooɗagol ko yahdu tan ɓeya ɓe joolo e gaale je ko addin yidde yah nden noon yahdu wona pokkiɗo resawi baga e mum wona ɗum re woni yahdu ko tawde ɗo leñolam ngol tolnino machine goto baylo ɓe dañatno yomi yaha mi daña machine tubako pular kalmi yahdu leñolam ngol waɗatno ko fotani wa mi yahat mi leɓa mi haala ha ɗum ko waɗeteno hen acca waɗe kibito caggal leñolam ngol yaratno ko yarnani pular kalmi mi daro mi yaha mi leɓa ha ko yareteno ko yarnani acca yare ɓe mbi noon sa a tawi kala ɗam keɓɗa jaraɗam kala ko ɗo ko belaɗa kaala ñande fof natɗa he tufde tufaɗa guite an tufiɗe hoorema kala tufɗoɗam mama mum tufatano jarɗa ɗam sa naate tufde tufeɗa guiteta ko an tufiɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu machallah ay ceen beltinimon ko jogui Sadio Teddy Sow ko kam on ɗo hande ko ɗo men émission dental fulɓe ɗo RTS Kaolack 97.9 en jetti ɗum en jaari ɗum e darde mum nde ɗo darani pulagu machallah pulagu foof ɗum jogani jarama Sadio ɓe nodduna he te ɓe korinat ɓe kewi to haaɓe tamɓe corona par ce que no ɓitti en jetti foof en jaari foof joni jentono Dakaru kettoɗen kabaruji ɗe ɗemgal jolfe en beltanima foof en mina yetta